En puɗɗorima inde Gueno, jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saha. En jetti jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men e o aduna. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, Weltare TV e dendagal calcaltirɗi pelle men, e dendagal hettiyankoɓe pelle men, e dendagal to dande men nanete, e dendagal rendoji men. Jaam Allah waale mon. Buuɗal yurmede so feri feeñi, feeñja e ɓatake bindaɗo, batake buuɗal yurmede bindaɗo ñande talata 23 lewru colte hitande 2021. Hono no kewɗen wadde kala ñande talata walla mbiyen kala ñande mawɓare, eɗen keewi addude ɓatake buuɗal yurmede. Kala mo somti on ɓatake tawa woni hen ko carika sifa rendo. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique, Weltare TV e dendagal rendoji fulɓe. Ko adi kala ko wasiya basitoɗen faade dendagal bandiraɓe, faade dendagal leyɗele men, faade e dendagal guure men, faade dendagal ɓesguji men, e faade dendagal jinnaɓe men. Ko fati e alhaali gonaɗo joni, enen foof eɗen gandi gila hitande 2019 woni gila mayirde gila décembre mayirde hitande 2019. Oɗo mboros biyeteɗo coronavirus walla mbiyen covid-19 nana yilli e nder windere he kala. Ene handi windere nde yeehi to wiyeteɓe peƴƴere ɗiɗi ɓeɗe dampi dampande arbanide, dampi dampande ɗiɗi ɓiire e yoga e leyɗele. Oɗo saaha joni kadi nana dampa dampande walla mbiyana wempeƴere tataɓire. Sikki ala musidɓe tedduɓe, oɗo rafi joguiɗo koyɗe yeeso mo ala koyɗe caggal, saabu ene teska e kala saaha yahata ha hakkillaji miijo o foolama, ha yimɓe foof miijo cikka o gasi ha laaɓi. Tinata kadi ha o feeña, saaha kadi o feeña tawa omo yaltidi e mbadi gondiri, omo yaltidi e mbadi gondi tawa kadi ko mbadi ɓurni mettude musidɓe tedduɓe haɓade. Rafi o yoɓima pittaɗi kewɗi, rafi o handima faggudu leyɗele, rafi o musidɓe tedduɓe haaɗi ɗanniɓe artude, rafi o kadi haaɗi artunoɓe ruttade e golle mumen. Rafi o uddi hôtelaji, uddi aéroport uji, haaɗi hijore, haaɗi ziyaruji, haaɗi musidɓe tedduɓe dakaji, haaɗi dendagal gueɗe kewɗe badetenoɗe to banggue diine, uddi jumaji e jamaji. Musidɓe tedduɓe on paami tigui wona rafi bolle puyɗe.
dendagal leyɗele oɗo saaha joni faggudu men lelima dendagal leyɗele yoga e leyɗele hande faggudu men diccima tawa ala ko saabi ɗum so wona oɗo mboroso biyeteɗo coronavirus walla mbiyen covid-19 sikki ala musidɓe tedduɓe tuggi ko rafi o feeñi faade oɗo saaha joni ɓeɗo wiyeteɓe les scientifique ɓeɗo wiyeteɓe ko wittiyankoɓe ɓeɗo wiyeteɓe ko doctoreɓe nana ƴuri jamma e ñalawma ene mbaɗa wittuji ƴewde ko wiyete vaccin nde won noon vaccin wawa heɓade ɗon rafi feeñani ma mboros feeña ƴeewe holko addi on mboros ƴeewe holno virilité o mboros foti koyngan sanga vaccin wawata waɗede musidɓe tedduɓe vaccin noon ko wawde haɓade walla ko wawde rende ñande wonde musidɓe tedduɓe guila on rafi hebde yimɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe haalisaji kewɗi jaltinama jawdi kewdi yaltinama musidɓe tedduɓe haajuji goppama ɗoyli mbasama sagataɓe ne ƴuuri jamma e ñalawma ene mbaɗa wittoji mumen kadi ko windere nde naati ko yimɓe ko windere nde ko ɓami hebde rafiji faade joni ala rafi keɓaɗo musidɓe tedduɓe mo wittoji mum mbaɗa juuti ha juutirino ɗiɗo wittoji gam yitude walla fewjude ko wiyete vaccin haɓade honono oɗo mboroso biyeteɗo covid-19 sikki ala e oɗo saaha joni yoga e leyɗele puɗɗima feññinde walla puɗɗima yitude hay sinno wona à 100% fodde 95 ha 98% yoga e leyɗele ene joga yakare wonde vaccin o ma wat gartam wonde vaccin o musidɓe tedduɓe ko fiable wonde vaccin o ko poɗɗo hutorede bandiraɓe musidɓe tedduɓe en jii yoga e leyɗele joom ngaaluji ko ɓuuri hen hewde ko jaltini ko koppereji men guilay saaha wittoji ko kañumen jooɓi yo wittoji mbaɗe ko kañumen musidɓe tedduɓe jogui caution pour beele so vaccin ji ɗi jaltine ido hebde ɗin vaccin ji beele so vaccin ji ɗi jaltine keɓa musidɓe tedduɓe prix taw ko prix ji cemorɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe en jii hande yoga e leyɗele kala ɓurɓe jogade doole nana coodi vaccin ji mumen sen ƴeewi hande ko wayno dowlaji dentuɗe Amérique ha tengti e oɗo horadio leydi kesso garɗo biyeteɗo Joe Biden o holliri woni fandare makko ko kala ñalawma kene qime ha 1 million neɗɗo yo waɗe vacciné e nder dongre leydi France e nder leydi Amérique ɗaccon haqqi dowlaji dentuɗe Amérique musidɓe tedduɓe en jii dendagal leyɗele hande e wiyeteɓe ko joom ngaaluji puɗɗima hebde vaccin ji puɗɗima nadde ɗin vaccination ngaji puɗɗima vaccinde ɓesguji men musidɓe tedduɓe yoga e leyɗele ko wayno leyɗele Afrique e oɗo saaha joni sen dokki yeeru ko wayno leydi Maroc ko wayno leydi Afrique du Sud leyɗele biyeteɗe ko ɓurɗe jogade ngaaluji ko wayno leydi Sénégal leyɗele biyeteɗe ko leyɗele ɓurɗe wadde démocratie leyɗele ɓurɗe finde to banggue laamu mumen musidɓe tedduɓe puɗɗima hebde ko wiyeteɗe ɗiɗan vaccin ji eɗen gandi addude vaccin ji ɗi ko koppereje kewɗe namdi hebde vaccin ji ɗi ko kalis kewɗo addude vaccin ji ɗi ha naata leydi ko kalis kewɗo wawde kadi moftude vaccin ji ɗi kadi ha wawa hutorede ko haalis kewɗo namdi saabu vaccin ji ɗi yoga e majji mbatte koko ɓuuɓi ko cuuɗi frigoji tawa saaha ne ɓuuɓa ha wiyemo e 70 degré musidɓe tedduɓe eɗen gandi ko haalis kewɗo namdi eɗen teski noon yoga e leyɗele eɗen teski e nder leyɗele men ha tengti e nder leyɗele Afrique ene waɗi sagataɓe dariɓe ene waɗi yimɓe ha e oɗo ñalawma hande nana jeddi ene mbiya oɗo mboros wodani e coronavirus wodani e ko fenade rafi o wodani wal dariɓe hande ene mbiya ɗiɗo vaccin jo yimɓe calo ɗi gaddira ko warde yimɓe ɗi gaddira ko ustude yimɓe e ɗi gaddira ko wadde yimɓe piisuji pour kala so neɗɗo woni wawa andede e ɗi gaddira ko hadde yimɓe jibinde e ɗi gaddira ko gam yidde ustude windere nde musidɓe tedduɓe ala foof haalaluji bonɗi ɗi kalaka hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe wasiya men e rago men ko dendagal noɓe dande men
e dendaangal nanoɓe ko kalaten yo mbattu hakkillaji mumen ɗiɗo vaccin ji. Vaccin wona hande fuɗɗi, gila aduna diida eɗen vaccine o, gila aduna diida sen jii kadi hande Afrique e oɗo rafi bitteɗo coronavirus sen jii ene ɓuuri semorde koye nder dongre Afrique ha tengtide banggue Afrique de l'Ouest o. Saabu eɗen gandi ha e oɗo saaha joni sukaɓe men kala jibinaguel ene jogui vaccin ji waɗata. Sukaɓe men ha heeɓa duuɓi 5 ha heeɓa duuɓi 10 saaha heeɓa duuɓi 12 e kala saaha wal vaccination ngaji watti ko wayno rougeole contre rougeole, ko wayno contre tuberculose e rafiji kewɗi vaccin ji mbaɗate. Ko ɗin vaccination ngaji yimɓe mbanno gila ko ɓooyi sukaɓe mbanno ene teska ɓeto waɗama wittiyankoɓe bitti ɓe tawi ko ɗum saabi dongre Afrique ene jeeya e dongre ɓurde famɗude musidɓe tedduɓe heɓɓe oɗo mboros coronavirus. ɗum noon ko sababude ɗiɗon vaccination ngaji mbaɗanoɗi ko adi ko coronavirus ne miije musidɓe tedduɓe. ɗum noon vaccin ji ngari to leydi Sénégal vaccin ji yettima, to leydi Maroc vaccination ngaji jettima toon, to leydi Afrique du Sud vaccin aji jettima toon. Hande kala leydi kala hoorejo leydi hande nana dari ngam yidde hebde vaccin ji muɗum, ngam yidde jeeyede e leyɗele adiɓe vaccin de population mum ɓesguji mum. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hoto ñawne hakkillaji yimɓe, ɗacce yimɓeɓe yo vaccine yo vaccine, yo sukaɓe vaccine, yo mawɓe vaccine, yo sernaɓe vaccine, yo docteur eɓe vaccine. Saabu on jii vaccination ngaji ɗi so ngari dendagal leyɗele ɗe jii toon ko wonɓe hooreɓe leyɗele président ji ko kañumen vaccine te yeeso yimɓe foof hollirde yimɓe, ko docteur eɓe safroɓe ko kañumen idoto vaccinede, ko yoga e leyɗele ko militaire uji joguiɓe ndenka e kisal leydi ko kañumen idoto vaccinede musidɓe tedduɓe. sinno adduno ko pour warde yimɓe wona ɓeɗon musidɓe tedduɓe cafrate, wona ɓeɗo idoto vaccinede. ɗum noon gande vaccin ji ɗi ko gonga, gande vaccin ko haɓade rafiji, gande vaccin ɗe ko wawde yidde rende population ngaji yiddere ɓesguji yimɓe e rafiji. ɗum noon batten hakkillaji men no feewi, utten haaluji bonɗi e audioji bonɗi e film uji kolliroji e tawa ko montage uji. Neɗɗo vaccinama nana heeɓi signal, neɗɗo vaccinama hangama, neɗɗo vaccinama maayi e gueɗe mbaɗe noon foof musidɓe tedduɓe ko montage uji e yaltinde poɗɗe e nder hen pontoje ene jaltine, yaltinde pikkiraji walla masque uji e nder hen musidɓe tedduɓe pisuji ene jaltine, yaltinde masque uji seeka hollira nder hen poson ene woni nder hen musidɓe tedduɓe. Foof ko montage, foof ko gam yidde ñawnude hakkillaji yimɓe, ko gam yidde bonnude hakkillaji yimɓe, ko hunde nde wodani. ɗum noon batten hakkillaji men no feewi e ɗiɗo vaccin ji. Kala to vaccin leydi ari vaccin neɗɗo yo ƴeew hebde wonde e parmi les premières personnes yimɓe adana ɓe wadde vacciné. Vaccina bisgu maɗa foof toppitoɗa no jinnaɓe ma vaccinera. musidɓe tedduɓe ko wasiya faade e dendagal leñolam, faade dendagal hettiyankoɓe dadam. min de so vaccin ari hay soko hande mbaɗa pari e wonde les premières personnes yimɓe addotoɓe vaccinede somi heeɓi on fattange musidɓe tedduɓe mbaɗa yiɗi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓlo sukaɓe Afrique e dendagal pelle men, dendagal calcaltiri pelle men, dendagal rendoji fulɓe. sen ummima e nden toɓɓere jiɗɗen haalde koko fati e leyɗele meɗen waalo, eko fati e leyɗele men jeeri, eko fati e taaride men. bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji e jeeyi men, mbatten hakkillaji e guure men, mbatten hakkillaji e taaride men, mbatten hakkillaji e guure men, mbatten hakkillaji e taaride men. Dakar hay goto jeeya Dakar, Nouakchott hay goto jeeya Nouakchott, Bamako hay goto jeeya Bamako, Conakry hay goto jeeya Conakry. musidɓe tedduɓe Banjul hay goto jeeya Banjul. mone men foof ne jogui wuuro mum, mone men foof ne jogui région mum, mone foof yo nanguito e wuuro mum ha tiiɗa sinka wuuro muɗum, toppito taaride wuuro mum. wuuro kala ne jogui taaride, wuuro kala ne jogui hurum, wuuro kala ne jogui kolongal jeeri, wuuro kala ne jogui kolongal waalo. wuuro foof ne jeeyi hurum mum. toppirɗen hurumaji meɗen, toppirɗen hurumaji men, toppitoɗen guure men, toppitoɗen taaride men. to leɗɗe coppa loren hen leɗɗe, guese men waalo lewtoɗen ɗum, guese men jeeri lewtoɗen ɗum. so jeeri so toɓo toɓi jabboyen jeeri, so waalo naati yalti jabboyen waalo.
pooɗe men loren hen leɗɗe tawa wona leɗɗe gandanɗa hoore maɗa ɗe Allah heewi funnude woni ko wayno gawdude ko wayno nammade e leɗɗe baaɗe noon pooɗe meɗen loren hen leɗɗe no goodi biyeteɗe prosopis leɗɗe no goodi leɗɗe ɓesnoje leɗɗe no goodi so lorama e nokku kala garɗon andi kiiɗo lekki ko loraki wona lekki gandanɗa hoore maɗa beelaki tan fuddi ɗon ko loraki mbaɗen hen mongoroje mbaɗen hen leɗɗe limon mbaɗa hen leɗɗe goyaveji musidɓe tedduɓe ndenen taaridi men mbaɗen reboisé taaridi meɗen ndenen pooɗe men ndenen waalo meɗen wuro fof soɓe haali ɗo hendene mi waɗa remercier walla mi renda hommage ɓesgu Mafundu naɓe saabu holko jiimi Mafundu mi yi kolgal mabɓe e waalo jabbuɗo hen emo jabbani hen joguiɗo guesa emo ala guesa fof ɓe mbaɗata ko dawol wuro ɓe jogui ko gasirɗe mabɓe ɓe jogui ko cakaɗe mabɓe ɓe gasa musidɓe tedduɓe dendagal kolagal ngal poptaride muɗum musidɓe tedduɓe ɓe mbaɗa hen tugaje ɓe mbaɗa hen grillage uji ɓe mbaɗa hen kooce ɓe tarna guese ɗe pop hande e defalde gorgol diwan Mafundu ene jeeya e luggure ɓurɗe wawde toppitade ko fate ndema ɓurɓe nangodirde banggue sukaɓe mum banggue jeunesse mumen musidɓe tedduɓe guure pop yo mban noon joguiɓe moyen wawde sodde pikkeji en fer jamɗe korñeruji men cooda pikkeji men mbaɗa barbareji mumen mbaɗa cotisation ngaji men eɗen jogui ɗanniyankoɓe men eɗen jogui wonɓe e wuuro eɗen jogui wonɓe e capital uji eɗen jogui keesuji nana piya kalisaji ha heewi ala ko moftira so wona mayɗo foof ne artire moni foof nana saali mayde musidɓe tedduɓe mobben ɗin keesuji ha laaɓa cooden grillage uji cooden pikkeji garen mbaɗen grillage uji e guese men kolaɗe meɗen musidɓe tedduɓe kolaɗe men kurenɗe mbaɗen ɗe gandanɗe clôturé mbaɗen hen baafe mbaɗen hen natirde bawɗo jabbude jabba hay soko guese sappo so jabbama e nder kologal hiisi neɗɗo ne jogui kologal jabbo walla muude sappo hay soko nifgo goto jabbuɗa hen ko heddi ka jabbani ko aɗa jogui jawkal maɗa ene wawi wurde e huuɗo he ene wawi musidɓe tedduɓe e orde kuɗal he saaha fo aɗa wawi soppude hen gawƴe maɗa seeɗa itta hen ganda gooƴi maɗa seeɗa gadda wuuro musidɓe tedduɓe jawdi ma wuura hen guura hen aɗa wawi wadde hen kanje aɗa wawi wadde hen follere aɗa wawi wadde hen makka ko jiɗɗa wadde foof mbaɗa hen musidɓe tedduɓe danden kollaɗe men ɗe ganden hande kala guure men garɗen kala wuuro garɗen ma en jii hande hoddiɓe men so tawi koto banggue Mauritanie ema en jii hoddiɓe men nana gaari hande tillisaji e mbaraji e caaleje kala takkoji guure men dowrori wuuro meɗen eɓena koɗi hen musidɓe tedduɓe ala ko addiɓe ɗon haydara addaniɓe ɗon jeere nde addaniɓe ɗon wuuro ngo addiɓe ɗon ko kolaɗe men addiɓe ɗon ko guese meɗen musidɓe tedduɓe eɓena gulla jamma e ñalawma eɓe mbiya en ndemani kamɓe koɓe yiɗɓe remde ganden noon leydi musidɓe tedduɓe foti ko hutorede leydi foti ko remede leydi so jooɗima duuɓi sappo leydi jooɗima duuɓi nogas remaka so neɗɗo jibinande leydi ari wiine heɓa musidɓe tedduɓe sen ndenaki ko caɗele wontata ɗum noon tinnoɗen ndemen guese meɗen so neɗɗo ari tawi guesa ne rema wiine hefta on so haɓamane musidɓe tedduɓe ene jaari haɓede on so haɓama yimɓe foof ma gandu ko toñaɗo kono leydi jabbaka leydi jooɗima duuɓi sappo jabbaka leydi jooɗima duuɓi nogas jabbaka neɗɗo wiya ɗo ko babam jeyno ɗo ko tanam jeyno ɗo ko fonde amen wonno ɗo ko minen koɗannoɗo musidɓe tedduɓe koɗo nayyi amen walanno hirtinta koɗo ɗum noon jeeyi men seɗen mbawi fewnude kayitaji pewnen kayitaji ken ngala hen kayitaji mbaɗen hen grillage uji mbaɗen hen galle kooce mbaɗen hen kalace musidɓe tedduɓe mbaɗen hen barbareji jabben ɗum no wawi fodde poppa so garɗo foof anda ko guese men kisnen guese men ganden hande ala ko joguiɗen so wona leyɗele meɗen leyɗele ɗe kadi wona leyɗele codaɗe wona leyɗele jeeɗaɗe wona leyɗele cakkaɗe ko ƴiƴam taniraɓe men e jatiraɓe men ko kañumen keeɓi ɗeɗon leyɗele leydi pop ko ƴiƴam taniraɓe men e ƴiƴam jatiraɓe men ko kañumen keeɓi ɗen leyɗele ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe nankiɗen ha tiiɗa ganden kadi hande aduna Allah pop hande aduna Allah foof hande hakkillaji mo rutti koye leydi hande ala foof hande ko neɗɗo wawi wadde aduna so wona leydi
hande ala pop ko wawi ruttede ala to yimɓe dutti hande ala to hakkillaji goni hande so wona e leydi wonno ndi waalo ndi wonande jeeri ndi si en jii hande soɓe rokki on yeru hande to leydi jeeri sen jeehi ha hakkude wuuro Cooga Gurel Cooga e Mamadou Ifra Ba e nder jeeri hande omon noon waɗi guesa makko mawba omon noon waɗi ferme makko omon yeehi hen jawdi so ceeɗu so dabbude so ndungu e kala saaha wuuro ngo ene ñaama banana wuuro ngo ene ñaama légume kala ko yiɗi wuuro ngo ene omo jogui guertoɗe omo neehi omo jogui dammiri korka mbarude ne woodi musidɓe tedduɓe e nder jeeri omon waɗi hen forage uji makko en permanence ndiyam ne woodi en permanence ne garɗa keccol ne woodi kosam nayyi ne woodi en permanence musidɓe tedduɓe ko gueɗe baaɗi ni ko ni woni ko ƴellitti wuuro ngo nden banana wuuro Cooga Gurel Cooga yiyata banana tan koto ummi Nouakchott yiyata guertoɗe musidɓe tedduɓe koto ummi Nouakchott hande poulet e korka poulet ne woodi so ɓoccoɗe jiɗɗa ne woodi so tew jiɗɗa kala saaha ne woodi keccol ko jiɗɗa foof ne woodi musidɓe tedduɓe waaloji men ɗine eɗen ɓatti caali ɓattiɓe caali yo mbaɗ hen wawɓe wadde panneau solaire yo mbadde panneau solaire wawɓe wadde moto pompe uji yo mbat wawɓe wadde boyle yo mbat wawɓe musidɓe tedduɓe wadde gaabi yo mbatta wawɓe kadi jabbude so waalo yalti yo jabbu l' essentiel comme mbaɗen leydi men ndi en valeur ɗaccon haqqe toppirɗen leyɗele meɗen kisnen leyɗele meɗen musidɓe tedduɓe ganden hande guure eɗen jogui guure men ne jogui waalo eɗen jogui leyɗele men waalo eɗen jogui sagata men ɗanniɓe nanggodiren wol joguiɓe leyɗele jaaƴe ngala moyen wol joguiɓe de moyen ngala leyɗele musidɓe tedduɓe mbadden junggo e faandu laaɓodiren deedi itten haasidagal hakkude men itten mawmowo hakkude men itten gandanɗa hoore maɗa ha ɗum ko men one jogui leydi on ala moyen on jogui moyen ala leydi mbadden junggo e faandu ndemen mone men fof yito hen hoore mumen hoore mum wona kadi wonanne gartam guure meɗen musidɓe tedduɓe ɗum noon bandiraɓe tinnoɗen guure men eɗen mbawi wadde association ngaji eɗen jogui pooɗe men eɗen mbawi fiide mbaɗen grillage uji eɗen mbawi fiide coyden moto pompe uji eɗen mbawi fiide mbaɗen forage uji eɗen mbawi wadde hunde poppa kadi jamma e ñalawma autoji ne gara jamma e ñalawma étranger ji hoɓɓe ne ummo ONG ji ne ummo caggal leyɗele ene gara ene tourna leyɗele meɗen musidɓe tedduɓe ene gari ƴewde hol yiɗɓe remde enen balla ɗumen enen gadda finance uji musidɓe tedduɓe ɗum noon so kala dariɓe cirgini ma finance uji gara ha taw ɗumen somi rokki yeru ƴeewe hande kala guuro garɗa e yoga e guure men ma taw hen ko wiyete coopérative uji féminin ji coopérative ji rewɓe e kala saaha ɗin coopérative uji ɓe tindata ɓe matani ha wooda ganduɗa origine uji gara ɓe ko Allemagne ɓe ko tubakoɓe France naɓe ɓe ko Brésil naɓe ɓe hay goto andata ummi gara enen gaddi balle mumen gara enen gaddi ganduɗa homaɗe finance uji men enen mballa ɗiɗon coopérative uji rewɓe wonande joom jardin ngaji en wonande joguiɓe machine ngaji unoji wonande joguiɓe machine ngaji ñotoji wonande goboɓe donc en paami enen so tawi en cirguinima en mbaɗi coopérative uji agricole mbaɗi ferme uji mawɗi ma balle ngar ma laamuji ɗi mballu en ma ONG uji ngar mballa en musidɓe tedduɓe dañen to gurɗen tawa gandanɗa hoore maɗa wona hunde foof ma umoro en hande Nouakchott walla hunde foof ma umoro en Dakar mi teskima oɗo saaha joni guure yoga e guure men Fouta ko wayno Likseba en ko wayno ɗalha en hande wiyede laalo ma ummoro ɗum Nouakchott walla gawri walla condi ma soode Nouakchott waɗe oto astiri ha Fouta musidɓe tedduɓe wona hunde fonde wonde ɗum noon bandiraɓe cirguinoɗen ko mbiyeten eɗen keyɗi ko mbiyen hunde foof musidɓe tedduɓe ma soode eɗen mbawi sirguinade wooda ko keɓɗen dañen gawri dañen maaro dañen lijumaji dañen jawdi meɗen mbaɗen ferme uji men tawa a saaha foof eɗen mbawi heɓde tew men saaha foof mbawi heɓde guertoɗe men guuren gurdam moƴƴam ha tengti kadi e saahaji korka musidɓe tedduɓe ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum noon ko wasiya faade dendagal leñolngol foof wasiya men sakket uddirten yewtere men buuɗal yurmede koko faate ɗanniyankoɓe men ha tengti wonɓe Afrique central enen foof en jii oɗo saaha joni bone couvre-feu wiyede couvre-feu waɗama e nder leydi Gabon en jiiɗeɗo bonande bonnade toon hakkillaji hande dendagal leyɗele Afrique ha tengti Afrique central hande hakkillaji mabɓe goni koye hoɓɓe banggueji pop noon banggueji pop hakkillaji mabɓe goni koye hoɓɓe banggue laamu kala nde laamu fini nana wakki sakkosaji men guuri koye hoɓɓe
koɓe joɓata salaire maɓɓe koye taxe uji hoɓɓe ɓe guuri koɓe mahata galleji maɓɓe koye taxe uji hoɓɓe ɓe guuri ration ngaji galleji maɓɓe koye taxe uji hoɓɓe ɓe guuri eɓene mbakki sakkusaji maɓɓe eɓene mbaɗi costume aji maɓɓe eɓe naata bitiki yo par bitikel ɓe hen ko nelaɓe ɓe hen ko welaɓe ene toña yimɓe ene taxe ɗumen population hakkillaji mumen woni koye hoɓɓe hakkillaji mon koɓe kala boutique moɓe birti sago mabɓe ko oɗo boutique yoɓe jane mum ɓe gujja ha laaɓa walla sago mabɓe ko oɗo boutique yo duppi ko ɗum woni fandare mabɓe ko gañgu hande aduna o faaɗi hande aduna o ɓitti hande moni foof nana ande population musidɓe tedduɓe moni foof hande nana ande ɓesgu mum moni foof hande nana ande population muɗum ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe woni foof noon wiyanoma yo ruttoto jeeno tuufeji dutti dorumaji walla kuɓeje paati dorumaji ɗum noon batten hakkillaji e jeeyi men batten hakkillaji e leyɗele meɗen eɗen jogui hande sagataɓe sukaɓe hande nana Afrique central so pini subaka jeeyata ko café musidɓe tedduɓe nana cirguini jamma ñalawma café jeeyata ɓe hen ko sirage mbaɗata ɓe hen ko jooɗiɓe liggaki so garti nder leyɗele men mbawi wadde débrouillé ha liggo ko mbawi dañde famɗude foof kam tawa musidɓe tedduɓe so jomum jolima en ɗano tawa kadi ɓerde nene ɓe wonki nene muɗum walla mbiyelu nene mum o yani hande Afrique central kala mo ɓiyum woni toon hande musidɓe tedduɓe eɗen gandi ɓeydu mum koko ooyi haydara ala ko woni toon hande nawanno en toon ko dañal hande dañal ala toon hande so wona dañaɗo toon ala ko neɗɗo dañata toon so wona ko neɗɗo daña toon ala ko dañata e ɗeɗo leyɗele hande ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnoɗen leydi Gabon e jii caɗele gonɗe toon hande leydi Congo Brazzaville ɓoyataɓe jaaha sumgoji hoorejo leydi en jii sumgoji ɓennunoɗi ɗi bonande mbaɗa toon en jii butikaji kelaɗi toon en jii walla yaltuɓe toon jeere ha laaɓi ɗum noon bandiraɓe tinnoɗen e oɗo saaha joni ko wasiya mbaɗen on batten hakkillaji no feewi bawɗo artirde kaake mum ha laaɓa yo artir mo wawa yo usto kaake muɗum ha heddo seeɗa musidɓe tedduɓe reena hoore muɗum oɗo saaha joni Afrique central ha tengti leydi mbiɗen leydi Afrique ko leydi Congo sumgoji mabɓe ɓoyata koye nogas e goho lewru fandu ɓe jahata sumgoji mabɓe enen foof eɗen gandi sumgoji mabɓe no mbayi enen foof gandi ko bidikaji kelete enen foof eɗen gandi ko taaɓe kelete ete wona bidik konngol e helete wona bidig laari helete wona bidig mo bembe helete wona bidig mbooshi helete wona bidig badondo helete ko bidig ba wara helete ko bidikaji wara fiyete ko waraji ko galleji men jante musidɓe tedduɓe ɗum noon ganden e oɗo saaha joni batten hakkillaji no feewi ndentoɗen no feewi wonduɓe galleji men Afrique central hande e ɓesguji men bawɓe foof yo artir galleji mumen yo artir famille aji ɗi gartiren famille aji ɗi e oɗo saaha joni ha diwto oɗo saaha neɗɗo usta kaake muɗum ha heddore seeɗa so yii ko faami ne wawi heddade heddo so yiyani ko faami wawi artude arta musidɓe tedduɓe dogde goto ɓuuri hoyde wiide dogde galle no woruno walla wiide no jonco goto ɓuuri woodi no jonco kañum e famille mum foof so neɗɗo woni ɓesɗo natti wonde jamburu musidɓe tedduɓe holko ɓernde jaɓata holko ɓernde wawata muñje ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnoɗen no feewi e dendagal bandiraɓe men e dendagal sernaɓe men e dendagal mawɓe men moƴƴuɓe men e dendagal almuɓe men emin ñaagui duwaw eɗen ñaagui duwaw ndirɗen ɗanniyankoɓe men neldete duwaw ɗanniyankoɓe men ha tengti noon kadi e wonɓe Afrique central e oɗo saaha joni wonɓe caɗele mawɗe wonɓe toon yiɗɓe jooɗa toon yiɓe hedda toon yo Allah rendu men toon newnan ɗumen no jooɗiri wonɓe toon yiiɗi artude ene jiiɗi artude en boloki yo Allah newnan ɗumen no gartiri musidɓe tedduɓe mbuuɗal yurmede so feeri feeñi feeña e windere feeña batake bundaɗo batake buuɗal yurmede e so tawi ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.